weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to darula harmayni sari fayni ceerno Ahmadou Dia to Almadi duɗala ceerno Aliou Diawo to Kirma Sara duɗala Kaw Touré to tableau ferraille ko on waktu yoni ha to duɗala Bunnour mo Alhaji Saydou Nourou Tala to Dakar ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men subaka hande o Dakar waɗi waylo mawɗo no fewi ɗum ko caggal nde toɗɗa Abbas Fall jagoɗo golle e gouvernement Ousmane Sonko kadi ko jaaɗiɗo Pastef woni maire wuuro Dakar to leydi Mauritanie jagorɗo gueɗe caggal leydi ndi yeddi ha memi leydi yogay jayɗeli ɗe jiya kay leydi Mauritanie gam hollirde wonande armeji kewɗi ne giwa toon to Ukraine ene ndewayi leydi Mauritanie faade pelle joguitiɗe armeji e ndera Sahela to leydi Mali wuuro wiyetengo Doua Bogone tawi kilométre ji jeeɗiɗi hakkude Mouradia ene tawi nder région de Nara ñande aljuma nde jamma ko sagataɓe hewde bifta toon taw biftiɓe ko worɓe joguitiɓe armeji haɗo hen noon andaka holtoɓe nawa to leydi Guinée Conakry landaji tati kewɗi doole leydi ndi kañumen jowa pour lebbi tati gam wasdeɓe ɗoftade sariya leydi ndi ne heena selludelen Diallo Alpha Condé kame Rafi soɓe kolliti ɓe ɗaccirta noon tan kabruji men manayna to Côte d'Ivoire Nigéria ma jaa to RDC Congo joolam jaɓeri jaadaten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde mon weltare TV gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti wonande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji puƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabète tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hayso tawi woni rafiji ɗi jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala ko haako naturel iwko toon to koridinoro ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala moma so tawi noon ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint-Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biyeteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Noksoɗa jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamambé jokkodirta koye Al Housseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma salade aadi ɓuuri fettude aadi
ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuude jinneji wi ko fittata aadi mo aadodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina ganda binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe goraɓe yawɓe yitade koye men ustora jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodir nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijani Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase joyi jugo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mine ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba Duɗal Bunnouru Duɗal Alhaji Saydou Nourou Tall ene tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe jogui ñalawma refto ɓe sukaɓe worɓe e rewɓe janggoɓe ngal duɗal ngal ganduɗa ene jangguina alqouranil karim ene jangguina arabe français anglais kame informatique kala taw wonde hebloji e needi kala on ñalawma noon woni capantati ndu lewru août ene hawray aset paaɗo ɗum waɗata ko toon to grande mosquée de Dakar tugganma tan 15 heures ha faynma 19 heures so haaji jomiraɗo taw kadi koye gardegol ceerno Saydou Nourou Tall imama juma mawɗo mo Cheikh Oumarul Foutiyou Tall kame ceerno Makki Mountaga Tall ɓe kolliti ɗiɗon ñalɗi pawa koye dow inde teddungal ceerno Alhaji Abdourahmani Ka mo ganduɗa gorko mo Daara Jolof ɓe bismi en noon dendagal bandiraɓe julɓe kala fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr kame ceerno Haali Abdoullahi Sy e gardegol bandira debbo tedduɗo sohna Aminata Guissé e dendagal wallidiɓe mum kala aɓe teddiniri dendagal bandiraɓe julɓe wendu Bosiyaɓe naaɓe e ko taari ɗum kala Sénégal kala Mauritanie Mali Gambie Guinée ha e diaspora o kala hay en goto ɓe ɗaccani gorko e debbo suka e mawɗo halifaɓe diine aada kala ɗo neɗɗo wawi dillude aɓe teddini ɗum ɗi ñalɗi ɗiɗi ɗiɓe jiɓɓinta ko fate conférence gam heblude haqqillaji e uddidde e alɗitinde yoga e gueɗe ɗe ganduɗa ene wowi yewtande mon ɗum guiɗo moon sehil moon e kala sa woni Sar Abdoullahi Sarr ɗin ñalɗi noon mbaɗata ko ñande nogas e jeegom nogas e jeeɗiɗi lewru fandudu woni septembre so jomiraɗo haaji ɗon ɗo cuuɗi men wendu Boseyaɓe ɗo so tawi noon ko marin on ñalawma ko sokhna Hadja Bintade debbo mo siiwi so tawi ko paare on ñalawma ko ceerno Alhaji Abdourahmani Ka gorko mo Daara Jolof kala en jiɗɗo ko laaɓi noon mbatta ko 00 221 77 549 à 29 à 32 kumpital men ɗemgal Pulaar e nder guenidi leydi Sénégal hanki o lewru yiyama yogay jokoli leydi ndi Sénégal kala e nder sappo e nayyi région ngaji leydi ndi
capanɗe nayi e jeegom département e nder leydi kala hande o noon woni go rabiul awal ganduɗa ko lewru yi e muɗum wonande annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɗum jeeyi sababu hande o galleji diine ɗe kala ene keɓono jamma mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum jeeyi sababu noon to Tiwawon khalifa Babacar Sy Mansour woni khalifa mo Tijaniya o yaltini konguɗi makko o holliti omo rentina noon ɓen iwoɓe e jokli windere kala ene gara nottade jamma madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam jamma mo jibina e mum annabi o sallllahu alayhi wa sallam mo rentina noon ɓen aroɓe taw gardani koɓe goni dow mum ko arde tan ne ñanti waɗi cuɗale mum ene filma hoore mum ne ama en ne waɗa wone gueɗe en wona ɗum kamɓe umminiɓe ko mantude annabi o sallllahu alayhi wa sallam e rokkude valeur on ñalawma jamma mum umminani ɓe kecce walla gueɗe goɗɗe kala aɓe dentinɗen gueɗe saabu siftinde moon toon to Touba gueɗe bannon jeenoma toon ha dimmettere mawde no feewi ɗum aɓe dentina kala mone ara toon ya toon e jogui jaɓɓal moƴƴal so tawi a ala jaɓɓal moƴƴal ngal poɗɗa addude toon ngal poɗɗa ardude toon ha to galle ma walla katta nokku goɗɗo wi noon khalifa Babacar Sy Mansour o erima waɗande kay nguɗo hen laamu nde wallata hôpital mo Tiwawon ha wawa heptude wonande mbadi mum to banggue matériel eɗen gueɗe kala kono kadi laabi filto molto ɗi ganduɗa bawɗi yaltinde wuro Tiwawon taw koye caɗele keddoɗen koye leydi ndi Sénégal mairie mo Dakar wayli hande o jaɓɓal ɗum ko caggal wonde sumgoji local bannoɗi ha gagni e muɗum Barthélémy Dias mo ganduɗa kam wonno maire mo Dakar caggal e wullitande goto e Pastef naajo ɗum jeeyi sababu noon nden wullitande kanko Barthélémy Dias o wawi tigui ittede nden wullitande wonande ko Payane Gueye wullitino taw koye ñawore nde wo ñawano ko fate wonande Ndiaga Diouf mo ganduɗa ko taximan goto mo wiyano kanko yoɓino fittande mum jeeyi sababu noon préfet o yamiri kay yo accita golle makko guel nden noon wonande kay wo accitino ɗeɗon golle wulliti toon to cour suprême ko ɗum ko noon wonande conseiller mo mairie o joɗinoma ngam wadde batu mum ko hande tigui ɓe gooti e ɗin woteji noon gagni hen ko biyeteɗo Abbas Fall mo ganduɗa ko jagorɗo e gouvernement laamu Ousmane Sonko on noon Abbas Fall woni jagorɗo golle ko oɗo hande o woni maire wuuro Dakar o dañi ko ene tolno e toɓɓe 45 wonande kay on ɗimmo o woni Ngone Mbengue on dañi 30 toɓɓere kamɓe candidat ɗi kala koɓe nayoɓe gonno kono ɗo sa Abbas Fall woni lamɗo kanko cour suprême wonande kay to on Barthélémy Dias wullitino cour suprême kañumne yaltini ñawore mum riwti ɗaɓɓande wonande Barthélémy Dias oɗo saaha mo gonɗen wonande wuuro Dakar naati e juuɗe laamu nguɗo hen wayritino ko guilay laamu Abdoulaye Wade wonande kay laamiɓe leydi ne laamo Dakar ko wayno mairie de Dakar ngol noon watti koye nguɗo hen laamu caggal e laamu on gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal woni Abdoulaye Wade keddoroɗen koye leydi ndi Sénégal garten ko fadi banggue forum civil ɓe ganduɗa mbaɗino lulde mumen nde lulde noon ko guila nogas e ɗiɗi ha nogas e nayyi ñalawma hanki o ɗum ko toon to sali ɓe mbanno assemblée générale mabɓe oɗo saaha noon woni Ibrahima Seck gardinoɗo ngal ɗon cetal ken tolno e mandaji mum ɗiɗi laamu mum gasi ha laaɓi o sahano ko biyeteɗo Matar Sall woni laamiɗo ngal cetal gam jokkude golle e fayidagal muɗum jeheten ko toon to phase 3 ne tawi Thiaroye gar ko tana musɗo waɗi toon o tana musɗo noon wonande kala mo jogaki ɓernde wawde heɗade ene muusa e mum no feewi ko oɗo henno gorko mo duuɓi 42 joguiɗo suddi mum ɗiɗo iwno ko toon to Touba ari safrade ɗum noon caggal nde jogui hoore muusore no feewi hoore nde ɓumnata jamma e ñalawma kala ko muusalla tan tentuɗo woni ko wondi hen ɗum noon ñande aset jamma nde walla mbiyen ñande alet kikiɗe nde ñande hen noon walla ñande aset nde e hoore mum subaka law kay ngal legal finirani jam jeeyi sababu noon
ko ƴettudemo laaɓi kay o fawi goddol makko woɗɗeedi ngam musalla hoore makko hawo hippi e ƴiƴam makko no feewi ɓen adinoɓe makko kay tawi komo wonti ƴiƴam ɓolama omo rutti e joomi ko hewɓe noon kolliti ala ko caɗele goɗɗe tan ko wona ɗum ko noon wonande joom suudu makko ko noonne kadi e kayni ko noonne kadi bam makko ɓen kala kolliti oɗo rafi kay ko rafi ɓooyɗo e makko rafi hoore musande so heeɓimo ene tampinamo no feewi caɗele goɗɗe kay wartare waɗi ko toon to Ziguinchor ɗum ko kikiɗe hanki ale ɗo ɗum noon ko gorko goto mo joom suudu mum ɗaɓɓiri ɗum ceergal taw koye famille mo Kanité gonnoon taw koye famille mo Kanité taw kadi koye commune nokkubireɗo nokkubireɗo Guissisa taw kadi Guissisa ne tawe e nder Ziguinchor ɗum noon ko hanki o sanga kikiɗe ko nden tigui kanko on gorko e suka makko ɗiɗo kay o jagui ko essence o yuppe mabɓe o duppi kanko e ɓii ko goto ɓe mbasi hen pittali mabɓe gotel hen noon gañima no fewi nawama to hôpital Jaam mo Ziguinchor caggal nde debbo tinɗum nde noon jagui ɗum ko soog mawɗo no fewi oɗo saaha hewɓe hen aɗum wonani ɗumen bectere mawde no fewi kame Moussalla mawɗo no fewi kanko on babiraɗo e ɓii ko o ɓe jalti hen aduna gotel nguel noon ene suumi hen cumuram musɗam no fewi ɗum ko caggal nde debbo o ñaguirimo ceergal ko ɗon tan jayde haaɗi addani ko jeeyi sababu wonande ɗeɗo hen gueɗe kala rafi biyeteɗo bade baɗi mo mbiyata variole de la 16 oɗo saaha fuɗɗima feñde e nder leydi ndi Sénégal ɗum ko caggal nde koɗo goto garɗo e leydi Sénégal kam tigui tawa ne joguiɗe gurdulle ɗe ganduɗa mettuɗe larde no fewi nogas e jewɓe o memodirno kala oɗo saaha joncama pour balɗe nogas e goho ha ƴeewe so tawi rafi o ne feeña e mumen walla ala feeñata e mumen ko ay wonde kala oɗo saaha gonaɗo kam ɓen joñama kanko on noon oɗo saaha omo toppite safara makko wotoɗo hen ñaw ɓeydade layde e nder leydi ndi Sénégal to Tivaouane ko gorko mo duuɓi 55 gonnoɗo e guesa muɗum taw kadi koye wuuro wiyetego Jayen Boppa ene tawe e nder Tivaouane ɗum noon wonno koye guesa mum taw koye machine pompage muɗum wonande installation on courant mo waɗi koye sifa wonande artisanal ko jeeyi sababu noon masimo hawo yani hen o wasi hen fittandu makko hollitama noon yoga e guese tawete toon koye on installation ɓe keddi oɗo saaha noon laamu ngu ƴetti pellital rewidade ɗen gueɗe beele kadi ƴewde fabade ɓen hutortoɓe ɗeɗon gueɗe kala to Touba galle Sirigne Fallou Mbacké kayme délégation mum timmuɗo juuroyima khalifa général mo Mouride woni Sirigne Mountakha Bassirou Mbacké mbawi yettade toon aɓe garde enveloppe tekkuɗo no fewi kene foto wonde 395 millions ko préje franc CFA ɗum noon ko hadiya wonande galle Serigne Fallou faade juma mo Cheikh Ahmed Bamba Khadimou Rasoul ngam jokkude golle mum ɗon ɗo Touba ɗo khalifa o noon holliti hen weltare mum mawde no fewi ko fati e ngal ɗo hen baɗal e ballal payodingal no fewi ko fati ndungu e ƴergol mayengo fallemma ha fayenma mayengo Sénégal kala oɗo saaha noon jagorɗo toppitiɗo on fannu woni Cheikh Tidiane Dieye tawama toon to commune mo Kidira kono kadi o yeehi toon o holliti ko biidi mawɗi no fewi woni kay oɗo saaha koɓe kebli so tawi kay maayo ngo wamni baldude muɗum kami diƴƴi giwoji dow kala wawa nadde hen wona moftorde kono kadi wawa ustude yoolere ndu no fewi o holliti noon darde ɓe daari nde ene gasa ma gueɗe kewɗe mbaw fabade taw kadi ɗiɗo hen no biidi ɗi ganduɗa aɗi goni e ndenka e kisal mawka no fewi kono kadi o holliti caɗele ɗew teski toon to Yafere Baalu kono kadi Arundu ha fayenma to golmi kame humani kala ɗo ɗiɗi nokkuji kala o wawi yillade hen gam ƴewde kay sifa yo layru eɗen caɗele gonɗe hen kala wattawama toon to Thilogne kono kadi o holliti to commune mo Thilogne teskede kala saha so diƴƴe gaari e gueɗe kewɗe kay ene kewi nadde galleji ha yolna ɗum o holliti ko biidi mawɗi kay gam wawde tigui fabade wo dañi jododade wonande e maire commune mo Thilogne woni Mamadou Mamadou Kane woni Mamadou
eliman kamɓe mbawi yewtittoɓe jaƴƴene fewi ko fati banggue wonande kisal e nden ka taw koɗe hen diƴƴe jippotoɗe e ɗiɗon fannuji kala to Matam paɗen to Jammel pont mo Jammel faade Matam finoɓe to Dande Maayo kolliti guuri ko caɗele mawɗe no fewi guila e ngol lawol bonde ɗum ha tenti so tooɓi ɓe goni koye zone enclavé so tawi tan tooɓi hay goto yaltata natata ko wayno Tiggere en ko wayno kadi Alana en hay ɗin nokkuji kala ko caɗele mawɗe wonande Jammel e ko taari ɗum kala oɗo pont mo ganduɗa hande o aɓe manki hoolare mum mawde no fewi ɗon ɗo ndiyam ƴeeri kay ha fuɗɗi wabde kala banggueji ɓe namdi tan ko laamu ngu wawde fabade Dande Maayo gam caɗele teskade ko fate oɗon fannu kala opération taw koye suuɗayro ɗum jeeyi sababu toon ko pireɗo Blum wawi teɓede toon biteɗo Hamidou Djiba noon ko porte parole wonande fedde rébellion en wiyeteɓe MFDC mo ganduɗa ko diwidanoɗo ene wonno e moto mum ne fayi toon to Guinée Bissau ko ɗon noon wonande gendarmerie équipe on brigade wonnoɓe taw kadi koye opération mum e nden ka faade oɗon haɓe mbimo hen teeb wonko rewra caggal noon taw koye nden kay kisala o wawi nawede hata Dakar taw koto camp mo ganduɗa wonande wawde kay camp mo Samba Diéry Diallo gam wawde oɗo saaha rewindede gueɗe makko fate loskoji kewɗi no fewi gueɗe wonande kay ɗe tuma e dow mum ko ɗon tan armé o haaddi ko fate oɗon communication ɗanle ɗe ndewani lawol kene tolno temedde capanɗe nayyi e jeetati migrant taw koye laana kana iwkato Sénégal ka yettima hanki o to maayo Canari go Espagne ene joluno ken tolno e temedde capanɗe nayo e jeetato hen sappo e jeeɗiɗo ko rewɓe hen sappo ko minoren ɓe dañani duuɓi sappo e jeetati hen ɗiɗo ko bebbeji kamɓe noon ɓe mbawi faabede taw faabiɓe ko ɓen Espagne naɓe faabotoɓe kono sam teskam ɓe jettima e jaam e kisal kala jeheten ko hatton to wuuro teddungo Madina Gounasa taw yen toon Amadou Sambalo ñalawma hande o ko ziyara wonande subalɓe taweteɓe nder wuuro Madina ngo e ko taari ɗum kala hay iwɓe lappol palol Dande Maayo ngol Fouta e banggueji kala gam juuroyadeɓe galle ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba ma artan men hen musidɗo men Amadou Samba Lo to wuuro teddungo Madina Gounas. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe toɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andinima Sar Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounas on ziyara subalɓe goɗo wadde kala hitande ñalawma ko ñalawma hande e oɗo altine mo kalden Sar Abdoulaye Sarr altine nogas e joyyi lewru août taw ñaƴƴe nogas joyyi woni ziyara subalɓe ɗo teddungo Madina Gounas. Sar Abdoulaye Sarr eɗen gandi ziyara fuɗɗima ko ɓooyi guila e gurdam ceerno Alaji Mouhamadou Seydou Ba radiallahu taala anhu guila hita ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi ziyara o fuɗɗi wadde oɗo saaha omo yaare duuɓi capanɗe nayyi e jeetati. Sar Abdoulaye Sarr dendagal bandiraɓe suballoɓe kala gimim bongiyo bang ha tengti toon to Fouta ha tengti e diwan Madina Gounas kamɓe kala ɓe gaari ɓe kawri ɗo e nder teddungo Madina Gounas ɓeɓe Gulumba ɓeɓe Fas Subalo ɓeɓe Sunnatu kamɓe kala ɓe gaddi leɗɗi machallah moƴƴi mbaɗi fayida sanne leɗɗi ɗi kala nawama galle ceerno hollama ceerno hulli hen weltare no fewi no fewi. Sar Abdoulaye Sarr bandiraɓe kala ene belti ene ɓeyti noon gam Sar Abdoulaye Sarr musidɗo men biyeteɗo Abou Dawde Guellay mo ganduɗa ko tanum Guellay lomto Guellay banggue jimɗi Pekane wondude e dollar Sarr jaajiɗo makko ɓe foof ko yimmo Pekane ɓe keeɓi arde tawtire ziyara o oɗo saabi tawi ɗo teddungo Madina Gounas. Sar Abdoulaye Sarr bandal juɓɓe kan wowi wade kala hitande so rentama galle jatigue ceerno Souleymane Sarr fiya tisbar yoni ko on saaha yaɓante toon to galle ceerno so tisbar o juulama ɗon de juma mawko ko Madina Gounas yeehe ɗon ɗo caali ceerno ko toon jangtowol ngol waɗata e gardugol ceerno Hamadou Ali Sall to Fas Subalɓe oɗo saaha kanko woni ceerno Subalɓe oɗo saaha kanko jangtoro o ittini konngol dental fof caggal muɗum ceerno wawa jabtade bismade julɓe kono kadi on saaha noon owa jurnade julɓe o dodengal bandiraɓe kala ñaagui Allah kadi tawi ko tawtirede sahaji goɗɗi. Sar Abdoulaye Sarr ko musidɗo Amadou Samba Lo ɓe Madina Gounas feede Weltare TV weltare fulondiɗinma Sar Abdoulaye Sarr. Amadou Samba Lo to wuuro teddungo Madina Gounas golle ma joyɗi peewi no fewi ziyara subalɓe heewat liɗɗi daneji e cafɗi taw kadi ko liɗɗi mawɗi belɗi ñamde no fewi eɗen mbiya tan yo Allah waɗɗum ziyara
jaɓaɗo ɗum di kumpital men ɗemgal pulara e nder gendi ndi leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie yeddi ha mimi leydi ngam yogay jayɗeli ɗe jiiha kay leydi Mauritanie jaynude wiide kay Mauritanie kañum tigui woni demal ngal armeji Ukraine ene natira e muɗum faade toon to leyɗele Sahela taw fayi koye ɓen worɓe joguitiɓe armeji o yeddi ɗum ha mimi leydi ngam wiidemo Mauritanie jaɓata ɗum tene Mauritanie jiiha koye leyɗele hande o guijoraɗe to banggue nden kay kisal e Sahel ko wala ɗum ko kadi Mauritanie jaɓata kala ko fati fitina e janguji e wallidde gueɗe parɗe ɗi fannuji kala o holliti kadi wonande Mauritanie e Moscou jokkodiral mum ko guila hitande 1995 jaɓata ɗum o holliti hen toɓɓe kewɗe no fewi kan haala kalta ka immo no yoka fatu toon Mauritanie jiya kay on fannu ngol woni go Mauritanie ene yaltina liɗɗi mum ene nawa banggue Algérie taw kadi koye laabi less dow kala ngol woni goni taw koye lawol tindofa kene foti wonde nogas go toon taw ko liɗɗi ɗiɓe mbiyata capitaine rose liɗɗi belɗi no fewi mboɗa andiɗi tigui rigui anne kadi aɗa andiɗi ko ɗin tigui goni o saaha paaɗi toon to leydi Algérie woni ngol go ngal jokkodiral e oɗon fannu hakkude leydi ndi Mauritanie kame leydi Algérie Mauritanie gouvernement muɗum gouvernement mo leydi Mauritanie holliti oɗo saaha gouvernement Mauritanie ƴetti peeje oɗo saaha ngam haɓade oɗo hen ñaw biteɗo bade peñƴo ɗeɗo balɗe to leydi Sénégal ɓaydari haytima hoddiɓe mabɓe jagoɗo cellal ɓalli holliti ne jertina noon ɓiɓɓe leydi ndi kala siftinde moon guila hanki haffa en ma hande to leydi Mauritanie o rafi leydi Sénégal o rafi biyeteɗo bade baɗi mo ganduɗa ko gurdulle peñoje neɗɗo taw ko koɗo addi ɗon guila feeñi toon o saaha noon jagoɗɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti ɓe mbatti hen haqqillaji mabɓe ngam rentinde ɓesguji leydi Mauritanie kala chef d'état majeur général armée leydi ndi woni général Mohamed Vala Ould Raïs wonande officier ji kewɗi gollotoɗe nder Nouakchott beele ɓeydade ŋarɗinde heblo mumen e gandal mumen e golle men kala maɓe pecte yoga e mabɓe nawe e nder leydi ndi ha ɓuura kadi wawde heblitoyade ko fate banggue garduji mumen taw kadi ko yoga e sifa gueɗe ɗe ne wawa ƴellidde ɓe no fewi to kanko safinoɓe toon kolliti taw kadi ko suka gorko mo duuɓi 15 giwɗo to leydi Mali taw koye wuro wiyetengo wuro wiyetengo Arambutta ene tawe nder leydi Mali ko toon o iwi kanko noon ko suka gaynako kam tawane welta e nder lekki e nder dow lekki kam tawane welta e lekki taw koye kanko sa e nder leydi Mauritanie o saaha noon loskoji kewɗi hewɓe kolliti ko bartiɗo woni hen kolliti o wona bartiɗo ko wawi wonde kala saaha police udditi hen enquête jaaƴƴo no fewi ngam andude ko jeeyi sababu wonande kay ngolɗo hen beltugol lekki ha jomum wasi hen fittadu muɗum to Nouadhibou autorité ji nokku o duppi no fewi kay kene tolno e nogas e jeeɗiɗi tonnes taw ko produit ji ɗi happumum gasi woni hen koko boni guila e kosmeje ha e patuji jiwuji e gueɗe goɗɗe kala ɓe kolliti jeeyi sababu noon ɗiɗo gueɗe kala ko yidde kay addude cellal timmugal e ɓesguji leydi ndi ha tentifinoɓe e nokku o kala accident monstre kañum waɗi lawol akjota faade to attar ɗum noon ko oto jillunoɗo sukaɓe joyo kañum memira caggal walla nde oto goɗɗo ko suka goto noon wasi en fittanum heddiɓe gañima hen caggal mum noon ko accident goɗɗo musɗo kañum waɗi lawol Rosso Nouakchott ken tolno yimɓe jeeɗiɗo gañima hen ne waɗi hen noon tampuɓe no fewi taw koye cetal wonande daringal ustude ɗi accident ji holliti ɗum noon ngam teskede kay e kala ñalawma garɗo accident ji ne ɓeydo e boli leydi Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali finoɓe to wuro wiyetengo Douabougou ene tawi kilométre ji jeeɗiɗi hakkude Mourhadia taw tawete koye nder région de Nara ñande nogas e ɗiɗi ne jofi nogas e tati ndu lewru sanga 20 heures ko nden worɓe joguitiɓe armée ji naate wuro ngo
kulɓini wuro ngo ha wuli so soɓe hewɓe tawtonoɓe wuro ngo kala ñande hen kay hande juulo yani koko donki tan jaggude koye mumen sagataɓe hewɓe noon mbawi tigui nawede hen haɗo hen noon limore mabɓe feeñani waɗani noon mayɗo e wuuro he ni gañiɗo kono kam ɓe nawaɓe haɗo hen ala kala ko gasi hen haydara ko fate ñawore wonande partiji dawrugol leydi ndi pirtaɗi taw firti ɗum ko laamu transition guila nden noon caggal mo avocat ji mabɓe koko gulliti to tribunal mo Bamako ko hande ngal tribunal udditi ɗin dossier ji gam yurnitade jeygol sababu uddugol wonɗi partiji politique taweteɗi nder leydi ndi kala kamɓe avocat ji ɗi ɓe kolliti aɓe jogui nokkuji kewɗi ɗiɓe gulliti kadi so tawi ndu suudu kay aɓe kooli ɗum so ala ko gasi maɓe jaa ha toon to suudu ñawore towndu maɓe ndewido ɗen gueɗe kala haɓe keeɓa hen ko ɓuuri labde hewɓe kay dogui wonande kay région de Ségou ɗum ko caggal jangu wannongo ñande 19 nduɗo hen lewru toon to Fara Bougou e nder diwan mum kala ganduɗa kene fotto wonde 3 kilométre hakkude muɗum e Bamako taw ngon jangu hewɓe payi toon to Dogfira ko toon moltoyi gam uddere e wonande kay e huldeɓe janguje kala saha taw ko piltoji e nder oɗon nokku tawete toon to Tumbuktu kame tuwaddina keeɓi balle mawɗe no fewi gam teskede caɗele guura e ngakkugol mum ɗum noon ko nogase ɗiɗi fayinma nogase tati ndu lewru taw koye cetal biyetegal OPAM e wallodide kabara ne wonde cetal CSA taw kadi koye jagorɗo Ridwana Aga Mohamed Ali wawi tigui yettinde gouverneur kene tolno ujunnaji ɗiɗi e 112 tonnes céréales taw kadi ganduɗa ko fatude e ɓen ñoolaɓe taweteɓe toon wallideɓe ha jimen mbawa wawande koye mumen hoorejo leydi Mali général Assimi Goïta jaɓɓima toon to galle lamorgo to Koulouba wonande médiateur de la république woni madame Sanogo Aminata Malle yettini nden deftere rapport hitande ujunnaje nogase tati nogase nayyi ko ɓuuri windede hen caɗele ɓurde teskede gullitali ɓesguji leydi ndi ko fare banggue titre foncier ko wayno leyɗele ne heewi caɗele mawɗe no fewi ko ndeɗo hitande gullitali ɓuuri hewde gaga hen e hitande 2023 2024 kene tolno e 12 ujunere ɓeydima e ngol ɗon gullitagol ngol teskongol to ɓooli tugganma tan 12 ndu lewru ha falma 18 ɓeydugol yo layru e nokkuji tuɗoji ndiyam ɓeydima e leydi Mali no fewi holliti ɗum ko gouvernement leydi Mali ken tolno e nogase tato neɗɗo mbasi pittali mumen taw jeeyi sababu ko toɓoli e manago eɗen gueɗe kala kene fonande 33 neɗɗo mbawi gañade hen 190 e joyo kay galle oɗo saaha ngala kay hayɗo koɗi wonande ken tolno 11 ujunere neɗɗo goni koye kaya mbeya musto no fewi gouvernement onon rentini ɓen hoɗɓe naɗe ha tente nokkuji tuɗoji ndiyam nde giwata e ɗin nokkuji ɓen yahoɓe yo rento taccude nokkuji balduɗi dijje guilay autoji ha e motoje ha e fiyaɓe koyɗe kala ɓen yahoɓe kadi so jiiƴi wonde yo ndento sakkade less lekki eɗen gueɗe kala uddude nokku balduɗi dijƴe kala nde jomin ndentoto e ɗiɗon fannuji kala to Guinée Conakry partiji tati ɓurɗi dawlude e nder leydi ndi ko ɗi tigui laamu ngu yowi pour lebbi tati siftinde moon o saaha koye Roma jarrubo wona ko fate banggue wonande sumgoji référendum wiide ey walla ala ɗum jogori wonde ko nogase goo lewru fanduɗo ndu so jomiraɗo haaji ɗin landaji jowaɗi hen ndi ene hen RPG arc-en-ciel ka landa ka Alpha Condé kam FDG landa ka Cellou Dalein Diallo ne wonde PRP ka Rafiou Sow ɓeɗo kala ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no fewi ɓe kolliti maɓe gullito to Cour suprême suudu ñawore townu ndu wonande kay ko parti mabɓe jowa ko koye dow ŋañalde tan wona haydara goɗɗum ɗum noon laamu ngu holliti ko wasdeɓe ɗoftade gueɗe sariya leydi ndi nene makko wi laabi kewɗi mi haalnimo o jaɓani kono wo yeehi waɗaldi amen yewede on suka debbo woni biyeteɗo Mbaliya Camara ko étudiante dañƴo hitande wotere to université mo Symphonia mo ganduɗa e kala saha
so tawi barisi téléphone muɗum ko nden wañata fijirde téléphone o nenema kono yomoy kala saaha so tawede fijirde téléphone ma ittuɗum e courant ko noon kadi mawni ko bireɗo Saydou Ba Camara ko noon kadi wi ñande noon heccanki nde hakkude 14 h 15 h omo leeli téléphone o ne barisi omo fijiri ɗum ko téléphone o masimo nangui ɓernde ko ɗon e ɗon o wasi fittandu makko ɗum noon an baɗow ɗum gacca wadde ɗum nde tawno koye halkare gonɗa to Côte d'Ivoire parti PDCI RDA ko parti mo Tidiane Thiam kesɗitini moɓodiral men faade caggal Tidiane Thiam mo ganduɗa inde mum ha hande ala e liste électoral ɗo ganduɗa wonande kay gasi ha laaɓi ngol uddugol déppoji kono ɓe kollitiɓe joƴƴini dépôt candidature mo Tidiane Thiam toon to cetal tammigal sumgoji hayso tawi woni inde makko kay ala e liste électoral holno jogori waade so tawa kay o saaha ɓe keddima kamɓe kala e larki ɓolki to Nigéria armée leydi ndi holliti waɗi golle payidini taw koye opération frappe gulɗo diaw ɓe kolliti ken tolno 90 otage taw ko sukaɓe hewɓe worɓe ɓe mbawi faabade ɗumen taw koye état mo katsina ɓen biftonoɓe ɗum koye caggal pellodiral gulgal diaw jamma nogas e tati nogas e jamma nogas e ɗiɗi nogas e tati ɓe mbawi kay wonande tettude ɓen garti e koreji mumen waɗi noon hewɓe ɓe teɓɓiti hen siftinde moon ken tolno e hewɓe biftanoma hen taw ko ton to état mo katsina to Nigéria keddorɗen Nigéria holliti ara mum waɗi fiyande wulde diaw fande Boko Haram ɓe teɓɓiti 35 taw kadi ko jeeyaɓe Boko Haram waddani keerol hakkude leydi Nigéria kame leydi Cameroun taw ko wiyetengo Kumsi holliti ɗum ko porte parole on état porte parole armée leydi Nigéria to waɗi koye état du Borno ɓe kolliti nden fiyande ko hanki ɓe mbaɗi ɗum to RDC Congo Joseph Kabila gonnoɗo hoorejo leydi ndi ñawama taw ñaawi ɗum ko tribunal militaire de mawlelo kaddi gurdam e kaso kono ñaworma ko kumtimasa o tawtoraka kanko noon juuɗe makko moddude e wallidde rébellion M23 wallidiɓe Rwanda ko ɗum woni ko ñawira kono ɗo saaha noon ɓe nanganimo tawa junggo so tawi koto joolam jaɓeri paɗen ko toon to Gaza fiyande wulde diaw wande subaka altine hande to Gaza jeeyi sababu yimɓe nogas mbasi pittali mumen hen jeeya ko jaydiyankoɓe Al Jazeera taw kadi wonande armée Israël jippini bomboji mum koye hôpital mo Nasher taw koye Khana a Younes Al Jazeera holliti wasi hen wonande kay jaydiyankum hewɓe kala saha so tawi fiyande waɗi tan wonande kay jaydiyanko mabɓe hewɓe ne kewi heddade hen kaldigal hakkude Israël kame Liban gonnogal e haaldede o saha nandiral fuɗɗima famodirede kono noon wonande Israël holliti so tawi kay jaam ene arta hakkude Israël e Liban alay saago Hezbollah joƴƴina armée ha laaɓa ngol laamu hesu ngu wawa tigui wadde contrôle a kala ɗen gueɗe kala no worno joolam jaɓeri jabɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sarablaye Sar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habruji men ɓuuri tengtude e joolama jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leyɗele dendude Amérique toon dey ene wayno taw kadi ko yimɓe hewɓe wonnoɓe toon to immigré ji to leyɗele dendude Amérique puɗɗima tellade kay noɓe mbiri e sa yerodirumen e duuɓi 50 ɓennuɗo ɗi ɗum ne wayno lawnoɗo garuno fati kay ɗine migraji e taw kadi ko ɗannotoɓe ɗo ɓe gummi e leyɗele dendude Amérique paati kay to cuuɗi mumen ɗum noon ene wayno dey ko kamɓe ɓuuri hewde e heddiɓe toon ɓe ɗum waɗi noon ko ɗum politique taw kadi ko wiyete migratoire wonande Donald Trump Israël toon de ene wayno ko gueɗe kay hakkude Ben Yamin Tayew kañum e chef de opposition won luldiɗo kadi Israël o kanko woni biyeteɗo hono Bani Gadez o ƴewini hono Ben
nata yawu taw kadi yo ar kadi ɓe mbadda kadi taw ko muɓodiral hakkude maɓɓe ngam ɓe mbawa kadi dandude ɓen autosuji ɗum noon kadi jaggaɓe toon to Gaza ɗum noon kadi kono noon ha hande tawi ala jabogol dañalngol hen ko fatti kadi e gouvernement mo leydi wono Israël Yemen Israël tawi waɗi kay ɗin jalguji wonno ko ñande alatare ɗum ɗo ɓennuɗo nde en taw kadi surtout ji ɓen robbeɗe en nodduteɓe uti en toon to Sana waɗi noon ko famde foof waɗi yimɓe nayo ruttiɓe e jumɓen capanɗe jeegomo taw ko ɓeyano beltude e ɗin kadi jalguji baɗɗi toon ɗi ɗum noon ene wayno kadi yontere e wonde caggal kadi e ɗiɗon kadi jalguji ɗum noon ko woɗɗani tawata ko capital Yemen en waɗi noɓe kaldi wonde jalgu ngu no yaari ni Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo tugguɗen habaruji men e joolama jaɓede e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Arsane Oumar Ɓoji gorko mo sanlogu ngam weltare Ayawu TV. Alhassan Oumar Mbotia ngam weltare Ayawu TV golle ma jooɗi peewi joolam jaɓe to wuro teddungo Madina Gounass Amadou Sambalo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr to karallagal weltare TV ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena